Bismillahirrahmanirrahim. Bandiraɓe yiɓiyankoɓe tele min Piindi TV on calminama moni kala inde mum e mbaadi yettode muɗum. En puɗɗirimi inde Allahu Labbo lamɗo o. Eɗen ñaguiɗe Allahu taala towtirde on e jofnira alhamdulillahi rabbil alamin. Bandiraɓe tedduɓe, yewtere moɗon yewtere men wiyetede Gerngal nde kewɗon yebde kala saaha e tele men Piindi TV. Tene wowi joddade moon gorko mo ndendude kañel towere ga jangga niwno ngemi kono sar ceene walli jogoɓe jabɓe foof milti gumbode kono jammal nde ga wilti gumboɓe sagaraɓe mboɗo jogui softede mawde hande joddade e koye ɗiɗi mawde kadi ko sehilaɓam woto namde yimɓe soɓe jiidi namde soɓe jiidodiri ene heedi banggam ñaamo guilam guiɗe leñol ngol gowɗo yiyede e Gerngal gowɗo yiyede e Piindi TV bammal Labbo gorko mo ƴella hande ari jottidade renno ngo yewtere makko Gerngal omo huccite sehilam banggam nanoga mo kewmo wiide ko laaɓi gotel laaɓi beeleni bangeji ɗiɗi woni Moussa Tokola Sadio Lam nawama Mali Sadio Lam nawama Sénégal Sadio Lam nawama to Sorpoulew Sadio Lam nawama Fulɓe yewtere moon yewtere Gerngal haade min wadde hay batte caggal nde kalmi kuccidde moon o mi tottano mo ganduɗa kañum woni bamma Labbo konngol o salmodiri e bandiraɓe tele men tele Piindi TV mamin kalano ko Gerngal addana on hande mala bisimillah kante mi heeɓiɓe Fulɓeɓe jaam ñalle ma hay goto mi woppani mi pulluɓe sarahulle mi bamanake ɓe jolfa hayno fuuta goto woppani gardum ɗo hande notimi ko miñam sehilam Aliou Kanté ɗo trois village ɗo yewtere wiye Gerngal mbiɗa heewi ardude bambaɗo bawɗo jareji gummiɗo Mali joɗɗo ñantugal bawɗo hoddu tawi ko tawɗo on yom Moussa Tokola gari kan jottade ɗo mbayri ɗo rawane min mbawa woppude ɗo noon nde wonno gonɗo ko musidɗo amen kadi jeeyɗo trois village o ko joom Fouta wiyete Darou Moussa Dia a jarama bamma Labbo Piindi TV min keeɓi sellagu mbaɗ en dokkata mo ganduɗa kañum woni Moussa Tokola konngol kanko jogi hoddu nanɗon ndu alhamdulillah rabbil alamin walla tiga mara mo fulɗu ngal ɗuma nokku suna wtu mali ma sénégal ma mouritani ma gambi guine guine bisaw ma nigéri ma nigéri ma franci aɗo amérique oro fullen cu kuñoro soni gonɗo bambar ne kuñi wota wor lengolo keɓega taxene 4 no Mama Labbo historieux Aliou Kanté ando xiri oralla tiga Aliou bisimillah ba bandiraɓe yiɓiyankoɓe yewtere men Gerngal en calminima ganduɗa kañum woni yummun yewtere nde woni rugui Babil Sall kanko woni yummun yewtere Gerngal hande yewtere meɗen Gerngal bamal Labbo Foutanko Fulɓe ne kewi nande hinde ene wiye subalɓe e nder leñol Fulɓe kono e nder subalɓe aɓe jogui jimol walla ɓe jogui gueral biyetegal fifiri hande jiɗɗen telade koye maayo kalen cubalagal so tawi a namdama holko woni fifire walla ko addi fifire holko mbawɗa faccirande yeeɓiyankoɓe Piindi TV e yewtere ma Gerngal Kanté Aliou Kanté a jarama fifire Fouta ne wiye joni fifire fifire gasi ko duuɓi temedere gasi e Fouta woni Fouta ko foof ɓe gooƴa fifire gasi ko fifire gasi e Fouta de ko duuɓi temedere yaata a 1901 fifire gasi e Fouta a 1901 ko wiyete fifiri ko a 1901 gasi eyyi nden gasi e Fouta joni ko woodi joni woodi ko daaye dayere laaɗi ɗe gawƴe mbi ko fifiri ɗum wona fifiri ɗum wiyete ko ƴaro maayo ɗo saabi Fulɓe soɓe ndendi gueɗal so wiyama ƴaro maayo ko laaɗi so wiyama ƴaro dow ko Fulɓe Fulɓe ƴarima baali subalɓe ƴarima maayo kañƴe ndendi si fulɓe jiida ko yimɓe kutoto joni maayo emi gawƴe laami payi fifiri ko eɓe goppugol konngol wona fifiri eyyi joni laaɗi gawƴete joni holko wonno fifiri holko wonno fifiri Kanté Aliou fifiri ko mbarodi mbarodi maayo so fifiri nangue guure ɗe tintinte gawli en salde en teɓe kude en walla en dog dombi en paya tiguiñ jaatiya en maren en ɗe guure tintine kala cuɓal gonno so yeehi ha ceeɗu waɗi eɗen paayi hande to wiyete ƴella mane payi hande nokku wiye jaaraguel eɗen mbaɗa fifiri maayo mbarodi nangama mbarodi wona mbaroɗo juweteɗe ko mbarodi mawɗi ndi woni fifiri fifiri
so dali kala chupal modo wonno adan gandal mum be ngadda jaha njogo jambe ngitu ledde be njogo jambe ngitu ledde ceha woni pehe be piya pehe en chaalo pour yo ket fifirnde ay wuro woto yida wuro mo jaata so piper be ngayni so tawi be so be ko be rendube wonande beedian samba jawlien samba jamratalen kali salien wonande be so ndindi ko rande gel be ndenda kambe fo baabe kambe ko matam mabbe kambe ko tigere be ngita ko mariko be ndoka su goto jogoro o jaar yaadu chamandari be lorto dum be ndoka dum dengere hacce bi so Allah jabi so mbaron di dilli ko an yuwata min fo min ndindi ko an yuwata mbaron be gan kay min keede bangi pewna ngayna ndoka goddo jogo eh jogo bi andu ko ayi wot ndoko barno abou modou ndiaye maramnaabe kebla ndoka sar saro be kebla ndoka fal falo be kebla ndoka mbayo be kebla ndoka jobo gogo febli hankadi ko hay haka go far de kedemo so be ngari be kufi mayo go yalla herdo e bo ngor mayo aram herega ngawli herega chubani herega dogdo be herega kala wuro yetta ko do go febdo ko jodo hankadi be jeedi mbi jam be nangi mayo ko bo fo fen dengere mo dengene mo lewre veñani te buri yawrude mo noro dengere wiyeten lewre lewre e veñani e veñani e buri yawrude mbaru e buri yawrude mbaru be kebe do be kacci bismillah e so tawi be kacci ala sara yoni jamma subha jangum batta fifiri yimo be pekan be je pekan ko jarangel hadma yettu yaton de gurde pecci wuro fo hokki hokki nando goto yo jogo dengere mele e der subal ina wodi hinde tan jogotobe dengere wala dokkar fulo ay jogal ala subal be so bay nawri fifire kala subal yettode en jogo dengere e bismil ben so jogi mo dengere de non ina fo en kolima ken andube ken kabaaji min ma Moussa Tokola fo ken mayo jeni ko ken kabaaji en dukki bi Moussa Tokola yo fol Moussa wona fewru salo min salo salo mbele ina fo ne parlu mo ina fo en kawri sar capti non e der barodi he en kibi problème parce que Moussa yidi hubi fol anyi da hubi fol mi yidi hubi fol barodi bay bonde ko tay ina ngurbe nda kay yadu en jida ngawle folen en jida salde folen dog do mi walla en ina kawre go fo non ko nobe no badda bi ni ina fo ko non ko go fo non wadi go fo ñol bi ba ci go fa tidi pour barodi hota yella ma hota mbaxna ma hota subul law ma hota e kala wuru subal be ni yidi nawtude no monam seylam ñowndirma hande ni woni hawa ja heblu ma du ma pi ma ja alen de ton non mbaro du mo rogala sara Allah sara Allah sara mbaro du wi diw yalti kambe wombe tobe so mbaro yabe ni be jom laade me jehi wobbe do kam ngala laade be mbite ko muso mo du be mbira ko jom laade ko muso jom be ngala laade be mbite muso mo du mbite muso mo du sa ne muso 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 be binaani be be mbaro digi yehi ngorar mayo on ngala laana on wa yudi on wa tawrudi kon wa wof jogi dengi be ben gono koy laade jogi dengi be gono koy laade en la la de zono de kay an ngani mbaro ndi na supira ga ba supira mo sa tokola do wote mo jewde parce que koy del biamoni han ma gono wadde en lemo eh so supira mo da biamo sa tokola Moussa weddo de gere so wofi goddo yo so on wofi goddo yo kon non do wol pidjel subal subal do wol haram ha jo koy fifiri mo do do haram ngon do ko ma mo ngon ha go hida fole nana yimo be pekan be mbi ngum me mabbe yo mabbo yonti mbiri mbara yo ngum me mabbe yimo pekan be mbiri wo subal ko rafa be jangum wodi so ala sara yoni mi jaasa sarbe mi no mbarondi goddo hafto be wodi mi jaasa jobbe na mbarondi goddo be mi jaasa mojbe yimbe go fo kala yettode ko e wonay basade e bakko yimo pekan be yimo ko no pekan jeedi mo ko jaarangi yimo pekan be yimo ciagal ne mbarondi fida e suwato bar so umro ko yimo pekan be ne jori mo sa tokala fa sar ko le fu go fo murtana hala ko nyaloma yange suwa nyaloma hare o suwa yomo gonde ko koy yimde so e suwa be ko jamma yimbe be no ene bakko do non so mbaro di wi bay ala sara so ni wi denga mbaro ni denga pat asuso ay tutu ngu wona tutu ngu rew tutu ngu maayo woni wona suso ko re kaari habam suuri ko wona do jeeri maayo woni ko ndiyam jiya woni tutu ngu ko sa yuy mbaro ni laade ne way ma paya nokuma do jeeri wona mu no ma yelu mu sa tokola jeeru ngu mali ko bi hu yu mbaro ni laade fo pata bangamali
paye bagge yagine ma bagge golmi so paye ton yimo pexabe kafto kam fu paye mako gidi yudi o wi he towni so goddo yuwi wi he tonima do marodi haa bari yure marodi yure ko labdi labdi tan gadi yudi o wi he towni wi he towni so goddo yuwi wi he tonima hanka non kala so goddo ngara so timmi sappani be ngala hen be ngala hen haa timmi sapp be ngala hen didi betal jogi marodi goto jogi inde oya oya baro yuwi oya wallubo do non so marodi yuwama do en wadi fitina adiye bari yuwama wona mbaxna yuwi wona cubule yuwi be bonna marodi be mun nani ndi wax superade so ni faye muddi non amna cubule modo wona salade ala salo pour muddi ala salo pour muddi han han jalti nani ben ngas ben ben ngas ben jol do siram goto en wiya kadel o wusi dengere wiyama be ina wona dengere jogi dum tati dengere jogi dengere ko galla falla gara ma garaji ful garaji tubo ko joni joli o sen wi be o ina mo subalo mo heba yudo wiyede talo nalo nako o yode wof o so wofal so yim pat o wi o ga yonde tati gara tati falla tati nuhum yo tej o fo yo gara tej to tejani o wi kanko o ga subalo tawa yoli ko min yoli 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 ko min yoli ko jollo mo fo dem ummaaki haju ko hadam ngoy haju ko fi dem ngoy mbaro fay les supita do wi he to do wi ka toni ko par guri do won tongo subal be jono tongo bar hoti jumu jomu jomu yi ngongur hawi fo wuro go fangan ene fon koti ko yalla hawi yalla hawi der fifire den e gasi fifire gasi e hagani bar bar mawdi yuama sa yini mbara sa pojo yi chafa mbar mawdi juandi woni dem fifire agar yalla hawi de ko ma mbaro yuwe tan de fifire wala fifire wala so balo yuwa gondo bal tan wal bal ne baro bal joyi bal jeegom fifire wala baro to ko sen mbare yibbel nyaama ko wona fifire fifire ma ala salata takku sa su julama do wori fifire ma e do moy yuno fifire do wori fifire do wori fifire jonnon hol yimobe pekan be hol genel mabbe fifire kambe e jeyabe jaarangel yete jeyi be jeyi mbaro niveau jeyi e jeyibe be jeyibe suba be ngara awlube mayo be ngara awlube jogi awlube mayo subal be kalam ko e pin tv subal be ngara awlube yimobe be ko joni awlube yimobe be nafi subal be jogi yimobe dum ko bibba bamune yola ko yewtere meden gergal subal be mbida ngara awlube yimobe ngara awlube yimobe be joni natti hen ko joni natti subal be jogi tiara gel nabe awlube subal be ko jeybe sa yuyi mbarondi be kafto be dewema men biya bama yuwido bama kaari wadini bama kaari wadini bama kaari wadini dum wadi barodi so yuwama jeegi gede jeene barodi fuko jeebi je so jeebi ngiti jeene barodi ko heddo tik tik ide minen tenko be ko min dajal e tenko be dajal ko ma jeebe kara jeebi ko jeebi ko jeebi barodi woro mi wawa hal barodi fuko mi je wala barodi halas fu jeebi je ah dum wadi ay yettode jeende jeeyi pekan la vérité kam mi jema pekan hay gor jeeyi joni en yime ko ray gor jiya jeedum ko jeybe o mala bor wat sa tay abi pekan hay gor jiya ko bi tv kalta illa jeybe te inde ali orba gella ali fal inde makko no bodde pekan te bi beltima don il faut la yimi ko bi tv ajaram gergal inde gella ali fal ina boni e pekan ala bonani o kam woni ruwa e goddi wala wana namni gella ay jiya mamu gella jiya njaati ko jiya pekan kanko yimante pekan gella jiya pekan o tawali pekan o yimata pekan gelay non ndo joni o yimide kala jibno do yop kam woni ande ay yibbe cerna yimbe ha pama chapo do jeebe yimbe gelay ala ko jeebe njey fewo sa sa dimaka chubol bar wona jeeyo ma ngara galle jeebe be ndokuma kay be mara signature be pudda yimbe be yaa jibu ya so tay ay yimi jemrani do joni ko mid yimo mo sen hoda al be sen ha kala so hebo kambe jeebe be ngara mbadi be ndono be naw hay tan hal tan wad gelay al fal o sod wala o heftu wala gelay sodani gelay hebu nyalani nyal fifiru wi do non addi addi ha yebe ko mi yowtere meede do ko nyele wi tv yowtere gergal en celmi non ngana kadi woni kadi ha sabasi e ko do afrique hier ma mi selmi ma ade mo ngana kadi woni musidu bel silmel fey mo ngana kadi woni ali o jak gorko mo ali wuri e walla law kam do do mi celmi wi ha do kadi woni denagal yibe ko yowtere meede gergal e yowtere gelay fal gelay kala mo pin tv en yaltani ya adi alu mi dadani nyebe
ko mbere hessa halde ko yaltoto be fele parce que min jangoto faw me pacham uma tani aram hodde wondo aram wonno woto bagga chaabe joni hodde wondo do non adani gella yimdi o hebi derje kala jimno lo gella dadi ko gella jiya pekat o hebi wuli non gella yimbe ko nyane fifire wuy wuy fifire wuy nyane baba abdul abbas nangi fifire mayo baba abdul ko kebbe naaji nguy kam ngol jowru baba abbas o far faro aram kam be jontida e be jidi ni ko be jidi ay bangal gor be jidi ko dewi alheri fifir nanga ha wuli fifir nanga baba abdul baba abbas o ko falfal o kebenaajo o ciernabe kebenaajo e falfal jiira tuudi ey a fami ne ne fifir wadi e on sa mbaro debi nanguri baba abdul parce que tay suba be ngurti mbaro di baba o tini dum be fi fere be ngi ko dum andi ni sagale be mata ndo baba abdul baba abbas yu mbarondi gayni do ndo yu mbarondi do yu no be barri be ji gellayo gellay ko amu dara ngay wonno ko ko beltal be gandi o gellayo yim bi gellayim ko demba jeey je o siwri ko wonno ko jaarangel faati siwri demba jeey kanko wi gellayo yim en tanmi aliou jak to don gella toji dani salmar jak kanyum den salmi gella toji dani be bamdi holyo holyo jibo biya gella o do bel dali do wadi hare en de jibo gella te gella ardan yimde parce que jeya yibo be gari de gella yimi non wadi filina e jeel jimbo gella yi demba hawa cer demba hawa te o so cer demba hawa on jibini cer no hamdu ko nan jak e jette ko so bel ko mari ay mama labbo ay yowtere gergal anan la fiya bang ko do heti eh alu gadde kala kala mamdo pom ko bindi jiddo fo yo namno ay be gandi on yette ko njaaj onan njaaj mali be pel yette ko so ha mali be pel mama labbo wi cere ya tawta ngam man ngaru non yette ko so ande go jubula gal ko den eh wuran dem ba hawa wi mo ngara wura men dem ba hawa neemu wono gelay eh ne ne gelay on ay don puccu dubi nay wonde gellay ne be tedo gayni o gellay winam o heddi balle ma ko Allah jogi kono ko jidda fo jima demba wa ni buri umidon o faati siwre to demba jeey demba jaw ko kay o demba jaay hokki gellay kay yo yim yeey a wala yimde jeebi no kayni kono non demba jeey jeey ko siwre kono lesdi makko ko jaarani dum adal gellay yimde gellay no hebi nasur yin kono kala wona to jeeyo jeeya jimdi sayidi mbawa sayidi beratani a jeeya tugal man non gellay bammi ha job ha saro ha mboto kala e temen nay chapatati telibe ndem ay gor jiya sumidi fambe demba hawa lodi mu demba hawa bammi o cel de lodi wa gas demba jeey fudi tut dem kay ci yadir yoyim do yimi do non hankati gellay sa yimi ka jeeyo e sa iman ka jeeyo fo kam hebi nani ande darja no de heba taw jeeya taw jeeyo lo hoppi mo jeeyo heba nani ande heba nani e jeeyo hunde jida dum madani gellay hebdo gellay ko gella jeya peka yimbe kala de hol fiibe jum ko no ko tan yi teddul mo en der peka ala ko teddul hay o kam won tan won walu en der peka idi yimde be kan ko walu sak yimbe be kan ko walu ko non hebde darje e jeyno de jida yimbe kala je kala su bal woni mamala bu yegor jeya peka e jodi tiagal de fifir de wadi hagasi a haali no gella e natri e jimul kanyu woni peka jodi bida ko fifir gasi jodi holko wodi ko daye gay laade sene gawjam laade cinkam
so payima e ngawje be be dum fifire yo be kero kam so be be fo kalbi chubal mbimi wana gawo yo ma hen bi ko bi chubal fifire gasi mo wala ko seddu chubal gawo a jara aliou kal ko jidda nam kal ko jidda nam par ben yo Moussa hono meno jori ko jidda ko nam ay bi chubal ay bi gawo halimbe e temidido e nokas jeto jey mayo ngawo ko na chubal be yaw awoyde e jeto ko awoyde gawo yo woy chubal ji salen chubal ko bonno tufni salen chubal ko jolo wonoro salen chubal ko pego yiyal salen chubal ko bonno mbargo salen chubal ko kado mbar lidi salen chubal ko kado nay be nuso ne pime dem yola nay o chubal gawo won gawo ko yanda gawo mon sed gawo won ma gawo won ko won musa tole won mom la en nga wek ba marru fi ho yobbe aw yobbe sebe sedde ban de gelle de bi jehi ali wuri bi fa fa jay equipe tv galle ali wa am nga dakani won ali job fa jay bi ya baani aw ya min wu yaata en teddi ne afa wuri jelle ba gade ye musa bi jehi wuri fa mamu ni jeha ne ye beedi en jogel mbon mom la fa kalid ma jaw lamin jeng ko kibe galle ko ko kibe kar galle goddo bi mom so jelle yana ma ka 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 tidi dai daire dai daire woni bila dai daire dai daire joni firti barode ne tibarede joni o sa barode e mi wayi barede ni ko fifire kam kisi hayno ko goto tubulagu tugal ma 1900 faya 1950 a 1905 ben hayno ko woro wara barode mbare yimbe ngawya kono fifire kisi heddi ko dai daire kare subulabu en jogi gere fa solbe fulbe jidi taw wona bagi as dai dai firti joni kallo firfi dai dai sene wada buri de pecca sol fo mara mo bele gorel dai dai sene wada sol pecca kala wuro ad bagi mo Moussa Tokola taw ko wamba be jare be wadra Moussa wada bagi goddo wona bagi ro bagi yewel Moussa Tokola heddi be hol bawdo be dendu sa so be dendi be bi Moussa wol bawdo so be dendani Moussa be bisibil bane kedal dai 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 ko laade ngawjete ce garni dai dai jeenum ko so tawi bi chubalo dambitima so dambiyima dambitima bamma ko chubalo pir ono de laade buri joy ngara buri joy gar de defet ne majji ene badi problem o araw de laana so telma hele araw de laana ma yuwe il faut jeba laana ka yuwe jeba pelo so hele dum do won dai dai won jaro dum adre chubal be e fulbe denni kede chubal be fulbe denni haranru so tobi anani ma e heewi anani ma yewal tiw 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 ma heewi be petit andon ummi mo ndal da fay kay sa tay fulbe na kay ya mayo fulbe na kay kambe dendi si haron chubal gor jogino chapantere guri jeedidi gubbon ene mappine laade sap laade noga wuro hokke yimbe so demi jeeri mbara sakuji fay mayo so majje majji wale bobi ene une wale feke ndomda kota ne nyamo ya ko haron dur may wonno jeeri eh jeeri ko be nawa halaba chuwol be jeeri a dum no waduno gure gure kewre e jeeri jeeri su ciiru ngari pusa pusa pay mayo ngam abiro suwol be nono be non nawi mo suwol be suwol be kaari wali ko kubbi wali daka wali tuddunde ene mappine wali mbal anande bo fo suwol be jeeno ala so wona hen ala mappine ala hebe gele ma da ha majja majja keba liddi ma ndon da pata jeeri suwol be de kaari ne woni bay dum wali andone woni afa mayo president mayo ko andone andone buri famdude ko woni mayo ko mi andone woni president mayo joni mo labbo ko gerngal kalta de jo labba jo joni yo labbo anani ali ko de woni lambdo ko nyamino woni lambdo ko karno woni lambdo ko dokko so andone ummi ndar fayo kay ndar kay andone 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 yimo taw kay fay ndar ro ndar fay kay ummi ro ndar fay kay so ne dono ya ndalew sen beso noro gofo nyama har soobe nyama na kara nyamino o ko ngol lamdo hay goto ay may nyamino soobe kidi kam dani ndani won ko afu ndiyam mayra ko kayi mayle de sendu ko afu mayo mayra ko chenal beso mayra ko li ko ko hudo beso sabina sabundu beso sabina ndiyam ar ar yimbe o no bina do kany woni afu mayro afu mayo ko ndani wu al ko li afu mayo hasa hoydim a heman jam o wondalew kono mayro ko kaaje ma ledde kono wona lamdo sendu mbabbaru ko sori mayro ko cedal beso mayro ko hudu andode ko wodum woni president walu president kam nyaamete kambe fo mo ko duuri cieldi liddi fo pe mo ko nguuri ko kam nyaamete haw fay kay gubbu bappina chapal ne lana chapal julla fo andode hay liw ngur rewata kay nyaame sa kam
I am not sure if you are a little bit. Borko kada ngoti bega istuara mulanga taru kunya mulanna mamaru labo muru fulanga ndo sori ngankane na utu denya na nega ora haire na nega ora kaso na nega ora kebe mamala bo utu international yin Piindi TV o sori ngankane kono utu na sori ngo otre ngana sai mi hal strangle mi dal strangle ne hero emisho ne do kasto bang strangle wala labana tiga oka tare kebe ali u kantan do giri Mama Labbo, Abaka Jella Labbo in our photo. I'm gonna keep a Ganatago Commission. I'm gonna tell you now. Alu Kante International in Abaka, the Bekebeton in Dondori, Moussa Tokola Bakajagati. Kondok of May, Moussa Jarme, Moussa Melurema, Dauraja, Daura Moussa, Hamerpul, Hulatayama Tagachi. When I see me full and Dajil Iloka. Pulo jomu nyalande so mi ngindir nyande fof 1 million bismillah 1 million bambor mbada wori ga 1 million bambor arga 1 million musa tokla ala jara wa jara mi lo gaji non gelam yo ar hen mi mama lab wala non de gel tamli mo gada kany woni premier magistrat commune mo ko jere woni dawda musa dia premier kessara assemblée nationale mo gada kany woni kodda mo afi na lay woni kodda mo na moje ko re belta woni hawa musa dia premier adjoint au commune mo dendori en tamli mo fewi ko goy jom galmo ko abou sal bamba labo labo lan labo lan ka holko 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 jibudiro subal c'est très bien adiyara mimi mo jida fo nam da labo lan ci akoy diyam kadi labo lan akoy mayu jiya nde suwa be fo ngari ngarte law be lanabe be tolle ndiyam ko be chapo jidu ka bo suwal be nay be pay jongol law be lan njeto be tolle ndiyam bo suwal be wada jongu hakku law be suwal be be desidir sa jetto de joyi gonore ndiyam be jetto de joyi le ko law be lan de kala hen padde fere so na zamano sansi sa rigi chubalo tay ko wondore he tameda so dongal huwam kiri so nati so labbo maya chubalo maya hol jetto de joyi law be lan ayu kande ar no yaji sa hali ma won mi jetta bi ma wona la mala mona chubal yewtere mona de yewtere men gergal bi Piindi TV ko andi non tan ko ngana kadi woni baba ma labu arido e labu glir Senegal en puddito mo golle so Allah e kadi e kala sifa mo jiddon yebde Piindi TV tekte yewtere gergal baba labu non do pare non yimi ko Piindi TV e kadi baba labu hol ko ngul bada waydara yimi ko Piindi TV baaw mi yimi be gergal ko ngal mo gol fuwa wila nokku mo dawal Moussa Diadji Maris Maris ay minani e ben biya ñi fe lampa hore kura o serde ala dépasse wal wonno dépasse ala num danaade sur fo na da chapante lampa jeug no kubba no di balra no di pinirte sa di di itu gacce non na so don ñalaani umu ko juuma ba mu sa tokla bandira bandira be yewtal ma gergal ha wajja samini ma Kante bamangana hanne mi welti sara wara golle so golle o sara andi himbe di golle ma welto ko dum tan soar min fudi mado 78 hodu dubu chapanne e go mi sikki buri buri sai aliou kan sai sanodi midara mi yaci hajam fo mi araga mi dandi bebe himbe di fulbe jom yalli Piindi TV Allah wadi boyani mo ma hey barke parce que belo i meri dima sari sara i wadde tout ça tout là tawlo so tawi neddo oppi lawol serilis lekret ma kuwiri wala ñamden ton ko malta ho golle labtude dum tan yimbe yidde hoddu dum tawno to nokkuda do do ganda faade ci foore ndu gubbi de foore mawde yewtere mon yewtere gergal yibi yam kobe yewtere mon gergal en hucci te mon ande gorko mon dinon kajel tobere ge jangani wono ngeebi ko sar cene walu jogom jabi fo milti gumbore ko jabal ndu tu bomé sagrat ko men ko teddu ko bama labbo to jella e Moussa Tokola
I'm going to go to the hospital.